Ko honɗum e annde makko? Ko faato o waawataa lan haalande min. Min ko ɗo Tijjani. Mi waawataa waalaade. Mi waawataa waalaade. Ko ko mi waali ɗon fof. Mi ɗaanaaki koy, ko onon tun wondiraa ɗum, ko onon tun wondiraa ɗum. Wayi wa si mi munnoto ɗum, on muuɗi, on noddi, on jooɗike ɗon. Ko honɗum waɗi? On. Naam. Ƴettiiɗo lawƴoɗaa ka ko so. Mi liccoto ɗo. E goonga, en miijiti wonaa seeɗa. Piiji ɗi en feƴƴindiri. Hannde, si tawii mi alaa ko mi ɗokkora mo, mi ɓuri tanƴinaade kam mi yananaaki ma tampere hannde ɗo. Tampere no halfini ɗo rewtantaande. Mais so a yii fayda fewde ko mi woni ni, mi anndaa si ko ka leydi woni, maa si ko ka ngam woni. E wayno ko jummitan fewde ɗo. Nenan hiɗo yewtinmi yewtere. Mi miijitike haa mi ɗon ko wo anndude ko honto en ɓettiti, inchallah. Nde yewtere no satti. Hannde, fusi alaa ko mankani en. Ko ɗum ɓe hinnata mo, adaaki wo o sakkitoto. Hannde, alhamdulillah, Allah yamiri feere men nde. Ɓe nena ko ɓe mankanimmi ko yo ɗum waɗu. Si mi waɗi ɗum ɗon, hay moƴƴanaa lan min tigi. Parce que ko wonɗaa ɗo, mi faalaaka fus ko tampinta ma hannde ɗo. Tampere ko tampuɗaa kon, sa fii an, ɗum ɗon ça m'a suffi quoi. Mi yiɗaa ɗum ɗon arta hannde kadi. Miɗan ko ɗo min, eɗen mi mari min quoi. Fof no woni nden mo ɗum. Ko ɗo Tijjaani. Fii ɗum woni ronkinde ko ɗaano ɗum. Habbeeno, o yii mo faala ɗum. Kamɓe wo ko o dotteejo danduɗo, wonɓe sabu ɓe ñawndi. Kamɓe hakkille maɓɓe ko on ko yo mi joom. Jooni noon ko honɗum wonɗon salanaade ɗum? On debbo no kelɗi moƴƴa noon. Mi yiɗaani on problème few. Ani omo wondi? Mi wondaama. Ko noon ɗon hannde yaade moƴƴo. Anndi moƴƴere, moƴƴere no ara saa'iiji ɗin fuu. Pullo moƴƴo on, on yaawa seedugol. Mi yiɗaa, si tawi a faamaali min ko mi woni. Mi faami ko on ɗon ko yew. Mi miilaa addugol ɗo gooto tawata o sonjete. O sonjataa lan. Donc an no fii ɗum ɗon. Min hay nelaaɗo ɗon anndi jombuɗo rewɓe jeɗɗo. Ɗum ɗon ko ka diina men woni. Ko jombuɗon ɗiɗo, ɗiɗo, tato, nayo, min ɗon sonjataa on. Accee non, ko on debbo ɓaleejo on mo ɗo. Eey, ko ɓay min e makko min darta. On yiɗaano. Jooni terteeɗi ɗon, fii Allah, men waawa. Jooni ko woni mo si weeti bimbi en ñawtay fii. Tan no waawi ɗo ko fii Allah. Ɗi weetino. Ɗi weeno. Ya, ko ɗum nan ga ɗumanna ko waɗa souci mo fii. Petit, kono woniri haa jooni? Eyi, min hankin ko noɗɗa lan, mi annima courant alaa ka men. Téléphone ji fof no déchargé. Eyi, ni ka wonde yewtude ɗo, sérieux, mi luɓi téléphone petit ngan ɗo, mi ukki puce ji an nden ton. Honno? A indiqué numéro on? Ah, petit. Non, a bolan. Min mi nima ko watte on wo ko en waɗu law. Mais sa jooɗike ɗo ɗum ɗo retardi, min a falla retardude bonna lan business quoi. Moi, je veux que tu fasses tout possible. Je veux que tu fasses tout possible. A faami? Ɗumannoɗa lan. Quand est-ce, quand est-ce? Non, sincèrement parlant, e min ma haalande. Ni lan sonji. Et puis, ñande kadi, j'ai vu la fille là, mi yii mo mo feƴƴa, non, sa yii mo mo formi, mo waɗi kula ne. Ko honde tuma non, ko honde tuma? Anndi ɗo, ko wonde yewtude, ko fii en faamondir. Min ko ya innan tun ko ni, ko ni. Lan anndi ka makko. Lan anndi ɗon. Si tawi an alaa lan wallude, moi je vais essayer de gérer à ma manière, hein. Ok. 3 jours. 72 heures ka. Ok, en fotti mi okki ma. Min kadi non mi gera e gerte ɗen fof 72 heures on si feƴƴi, haray c'est bon, ta wallan. Eh, petit. Awa, awa. Awa. Ala, ala. Ok. Merci, nani. Merci vraiment. Eh, petit. No ala jorande ɗi piiji. Mi noddi ma ɗo, nda ɗiɗi na tati quoi. Ouais. D'abord, je vais te remercier ko waɗanɗa lan kon. Bon, c'est rarement hannde fottata e goɗɗo. Ma hiyata neɗɗo waɗiranoowo noon bani Adama ɗimmo mum quoi. Ay, franchement, parce que ɗen golle ɗo ko golle amen, ko mani waɗa, je suis obligée. Ouais, même avec ça, ino woodi woɓɓe hay yawɗa naɓuɗa nawnuɗo ma, en tant que mbuuɗi walaaki, si woti maaya, o maaya, o maaya, mais ɓe memata mo. Bon, tu es très différent aux autres. Vraiment, grand merci à toi. De rien, merci. Bon, à part ɗum ɗon kadi, en fait, min e maman am min yewti piiji buy. Vraiment, maman am ɓe yiɗi ma moƴƴano. Vraiment? Ko watti hoore ɗum kadi. O jokki lam ɓe inni o, si tawi miɗo hiɗi duwa e barki maɓɓe, ko yo mi jombu. Ok. E hoore ko mi jombata kon noon kadi, hara ko an min jombi. Parce que ko ɗum ɗon ɓe wawata ma waɗande, hara no ɓuttini ɓe ɓernde. Sina ɗum, hara elle peut pas te récompenser quoi. E moi aussi, mi ndaari ɓay ko nenam, alaa ko mi waɗana ɓe hannde. Mais ɗum ko ɓe maaki ɗon ɓay lam mari feere mum, j'étais obligé quoi. Mi lanndo ma moƴƴa. Si tawi a jombaaka ma ɗum a fiyansaaka, si tawi ɗa yiɗi lan dewgal sunna e farilla, acca mi jomba ma. Ok, mi nani ko wiɗa ko problème ala. Min ko mi wonɗo ni, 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 mi jombaaka, mi fiyansaaka. Dandi noon yimɓe buy no woodi, si ɓe yii debbo marɗo golle goo, façon ji goo no ton, iɗa jogii oto ma piiji goo no ton. Ɓenne ka batti a faami. Min ko mi wonɗo ni, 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 ni. Mi ɓuri faaleede ko aduna ɗo ko jombeede. Faami. Kono mi nani ko wiɗa ko. Min kadi birama no mi yiɗi ko ɓe wela. Parce que iɗa anndi o si a teddini mawɓe maɗa. Sukuma ñan nene ma. Kala ko yiɗa nene goɗɗo, eɗen duwa mo tigi. Nani ko wiɗa ko problème. Sey arsudeji men ɓe ɗin. Ok, alhamdulillah rabbil alamin. Nene am ɓe yewtima lan, ɓe yewtima men, ɓe yewtima. Joni, mi ara mi lanndo ma. Si tawi ko on bienvenue, waɗa programme, si wa procédure on, plus tôt possible. Donc, ɗum si ɗum o ya har fotte nga, wawa yewtude. Joni mi nani ella ala. Min kadi are e ko suudu nodde ma. Parce que iɗa anndi non ɗo ni mi ɗi. Na min jooɗi. Mi yewti ko suudu nodde ma. Merci vraiment. Joni, e yaade chauffeur jo adduɗo ma, yewtide ma ko kawna. Voilà, merci na. Joni mi yaade encore a wona. Bon. Oui, Kombo. Nda Kombo ko ko ɗo. Bella ko kuuɓa. Uditananɗo. Jaara. Ala toon. Jaara tun no wayi fi? Alhamdulillah. Mi kunci ɗo ha. Mi yaltuɗo jindugo min e ɗimmoɓe am. Joni ɓe acci lam ɓay min mi annda ga. Joni mi tawi ɗo fuu mi yalo, mi tawi yo mi konku ɗo mi ndaara si mi heɓa ndiya yarde ɗam ɗo. Ɓay mi ɗon dawa moƴƴa no mi yaabi tuma ɓe acci lan min mi anndaa ga. Min ko mi koɗo. Eyi. Awa bonan ɗo mi an. O wata natude ɓay min mi susta ko yaasi ga. Awa. O malala baba na. Awa, awa. Lawa jooɗaade ko terrasse ɗo? Ah, voilà. Awa. Tanti. Ko ɗum woni? Ko ɗum wonta jooɗaade? Ɗum wonno jooɗo e jullere ka? En ɓesi wonta ɗo. Parce que min. Anndo noon goreeɓe ma ɓe won. Billahi mi anndaa fii maɓɓe ɓe accam. Ka koɗo ɗo? Tanti. Ɓe naa koye mi haali fenaande. Hiɗon laɓa. Merci. On laɓa few parce que hiɗon nannitan lan e jaaja, hiɗa joginoo jaajiraawo kono o feƴƴini. On nanndita moƴƴa noon, ɓay mi yon ɗo. Ɓe ɓen ka aduna ɗo ko ɗiɗo ɗiɗo kadi won. On nanndi few. Allah inno ɓe yaafo. Yaafude ɓe yaafa. Tagaaɗo ko yo yurmi en. Amin, tanti to. O, ɗum anno laɓo. Laɓo yara. A faala mi ɓeydante. Onon kam on gonto. Tanti ɗon foti. Merci. Onon kam on gonto. Minen ko Dalaba. Min kay ko Maamu. Maamu. Aw yimɓe ɗon nani. Tanti hiɗon foti. Merci. Lawa yettude emi. Parce que ɓay min o weli lan moƴƴa noon. O wono lonto jaajam ɓe. O fii woto mi suno fii makko, ɓay hiɗon nanndi. Ko min mi wo hiɗon nanndi, tawa ko sama kala mi woni. Non, problème alaa. Eyi, ko ɗum ɗo, ko joomi jaaja ma tun. Ko min tun mi faala. Problème alaa. Innde ma nden ko honɗum? Min innde am nden ko Yunusa. Yunusa, non. Ok. Ah. Jooni tanti. Asi ɓa jooni hiɗa anndi ɗo, aro e si Allah jaɓi. Neene. Neene, haa jooni hiɗon yoomi ɗo. Acciree ni. Acciree ni wullugol. Sinaa ɗum on faalaama lammaade. Si tawii wonii docteur maayi, ko Allah hoddiri. Ko Allah tagi ngurndan e mayde. Si tawii wonii cousine maayi, neene, muññee mo. Oɗo hay si ko an non, hay si ko an, ko haaɗo. Ɓiɗɗo ma reedu, hara hay si ko ɓiɗɗo ma reedu, ko haaɗo. O mi jonna o mo fotani, ko min ne'i mo haa ka o foti ɗo. Ko haaɗo. Ɓiɗɗo ma on e ɓiɗɗo goɗɗo fotindinɓe ter. Ɓurnu ɓiɗɗo goɗɗo on, diine ma ɓiɗɗo ma. Si a walli ɓiɗɗo goɗɗo, ko ɓiɗɗo ma on walluɗa. Hande, hande o waalike maayi. Sa yii hay si on nanngodiri ɗo piiro, mi daranto mo, mi acca ma ɗon. Ko ɓay ko ɓiɗɗo goɗɗo. Ɓiɗɗo goɗɗo no yurma lan. O waalike hande maayi, acci lan ɗo. Neene. Accee ni wullugol. Ndaare on wulli han gite mon ɗen fof ɓuuti. Muññee. Alaa no Allah waawira. Alaa no Allah waawira. Hannde tawata ko min jooɗii, sa yo no ara no moomoola. O no yewtan mi, neene, on ñaami. Neene ɗo mari conci tun ɓe mi huɓɓa. He? Hannde on ɗon o waalike, o maayi. He taga, bani Adama ko fus. Na. Wala fus. Minen haa jooni ɓe jokki e fecugol ɗo. Ɓe wulla to hiɓe wulla. Alaa to booba on. Alhamdulillah, to o wala. Kono mi yiɗaa on heerugol ni hannde kadi. Continue ka hoore leydi ɗo fayda ko yiɗaa wo ka hakkundeejo. En anndaa ko honɗum Allah on waɗani ɗum ɗo. Donc si docteur feƴƴini, ko en muñño, juulen, Toranoɗen mo Allah, yo Allah yaafo mo. Donc, onon ɗo aɗa men fankinde ɓen, so tawi ko onon mi hiirata min ɗo yoomi ko mi hiiro wo. Haray moƴƴa. Yarle ko Allah on woddiri mo. Ella ala boobo an. Ella ala. An kadi min ɓurata jarnude. Haray a jaaraama buy, yo Allaahu lanɗo yoɓitire njoddi aljanna. Gila o feƴƴini, ha ko waɗɗaa kon, hay sila marno ɓiɗɗo gorko dariiɗo ko haa ɗo. Sadakaaji ɗi moodi e piiji ɗi 9, 10 a ƴetti fof. Allaahu lanɗo waɗu barke e mon fof mon. Accida on haa ɓooya juuta. Ɗon anndi si ko sago o waɗuno, si ko sago on waɗayno, arano hannde, ndiwo mon on no ka an. Ɓay araama yewtereeji, yewtaama haa nanondiraama. Ko heddi wo hannde kadi, ko argol makko won ka an. Mais si ɗen ɗon waɗi, si ko sago anni, hara ko min kaymaama ka ngayka. Ɗon fof ko jeeɗi. Ɗum toujours a yewtayɓe, ko ɗum ka. Donc, moƴƴa fii moƴƴa, miijo ngon moƴƴa. Jooni haa goɗɗo waalike maayi, hannde kay ko nafata wooti wo ko si tawi o jokkintinaama du'a. Sen juuli du'a no ɗon. Ko ɗum ɗon wata. On jokki, on jokki, on jokki. Foti, hanga faalama nan sondi ko. Fi Allah. Laara ɗo, kere ko gerto kadi yata. Ɗum ɗo. Ni ɗo, mi rembike mo, ko ne ɗo. Ko min ɗo jotti, ko ɗum faami yettude ko laawol la, mais kono mi wiilan. Gerto ka. Gerto, abbola, abbola. Yarto e wujjo gerto. Petit ɗaɓɓu golle goo sela wujjo gerto. Addi numéro. Ni an tawo. Ɗum ɗon en yewta. Itti mi. Mi wano. Andi woni mi oti fus ala mo de. Ay ka. An gani. Mi ƴettu ngal non ko ɗi he. Ete. C'est bon. Jooni noon, kono ɗum hakko anndu ɓe. Yalto noon yewte. Kiikiiɗe tawan ka kiyo soir. Ampola petit. Awa ndaaru ɗo noon film jour on hakkude amin ɗo wona. Min ngoy wona toon taw, walla toon hettan. En to noon ko min. Parce que mi alaa ni mum. O. Sina ɗum jonnita. Awa ƴetto 50 000 ka numéro. Mais anndi 50 000 no fanni, ɓeydu waɗ 100 000 ɓe. Gonni min jonte numéro. Mi jonte numéro. Lawali téléphone an on det. Eyyi. Jooni noon ko 100 000. Ƴetto e 50 000 o, kikiɗe tawana ko jeeso al, ok? Fi Allah ɓen nan seeɗa ni. Ay, so tawi ko seeɗa ni. Moodi yaw, yama wingi ni. En faamondiri? Ɗum no fanni. Awa, no fanni. Mais te, awa ɗon 70 000 jooni, waɗ ɗon 70 000. Parce que ma ƴettu ɗo contact ma aadejo jombaaɗo, ɗum no wona facile. 70 000. Wota aɗa anndi nde téléphone ma, anndi a waɗa jooni mi hakkilo. Kasi jooni so ɗon jooni o goɗɗo. Min koy mi tawaaka. Fus, a yalla mi yaali. Fus, a yalla mi yaali ma, d'accord? Kasi. Voilà. Mi lanni jooni, mi la yaade. Wota aɗa anndi nde téléphone ma. Mi ɗanninte. Tigi ma mi nani. On jooni. Jama wingi mo fanta. Non, fiji ma ɗi no nangi petit. Quand même, sa yi noddima mi depuis hanki la noddude, mais billahi mi alama famude femude ɗo. Mi noddete retard. Mi jonnima paɗande, min ma ya naɓanande ɓe renforça. E golle seeɗa ko to Tijjani. Awa, wallin tun e golle. Mi naɓa e ɗe. Awa. En fait, si programme docteur o, a yi rompe ko di dispo. Wona faale min en fof. Billahi. Batte mi yeddano nena. Si wonno kadi a min ɓe flagrant mi watta, oya feƴƴine nder ɗum, wonano miɗo yeddi. Oneno ko ɗum non ɗo. Voilà. Mais ko mi faala, kala ko mi suuduno, mi waɗi ka valise. Mi décidi ka ɓernde am, ko fii on ngun haaju ɗon. Faala ƴettude ɗum ɗo fof. Nafa ka fannu makko. Ɓe Allah waɗi, bon, newɗo no ɓen ɗo.